Salam alaikum, salam alaikum. Sama gaay on balam bege on balam shalom no feewi on biam bismillah mon ender djumte 2021 sen bodo mon informé kal ko faari hip hop à travers wala be rap dance dj graffiti kal wado be ko faari hip hop surtout non do e djum wala biam département de Podor wala biam Sénégal wala biam Mauritanie kal ko faari hip hop pular ma en djum do ender djum 2021 wadde non tewi ka kesse esena berwi ma ya wad abonné bada partager bada activer call of notification pour après kal ko mbaw yeltine mbaw dum timde quoi e hande gari comme no bindon ni rek mbadi premier couplet advice volume en garde et deuxième couplet au quoi bon comme le mbiro moni advice so on do vidéo do mo yeltini woni volume wada résumer ko carrière mako e carrière mako e fo ngandana arma ko don ri ha hande on mi ngandana arma langim e mako pour yidde danji bo mi ngandana langim mako ha hande yimi ne ngandurima ko rap boy non hip hop boy non sa woni yeso ala fo ka hebara ma heb kaaji ma heb fof ko an wawar zer de carrière ma ne jidirda ni ha he gor bonnan tamu dum ba e te be sikal advice kan ko wadi azime dum non wadi dum ko réussir e dum tek o do son mo ngandana horma o do klimo yeltino mo indir dum volume o dum expliquer ado ne to fuddi do e to rewno do ha hande ro woni do e do e pour un couplet non don ha no debut ko musano hen ko ngandana horma yana do ummiro ha wodi allo do kimo en nara do deuxième couplet o après intro njeenjebe intro ngarten e bidi mon kadi visa bi kadi ko rapport halpular ngandana horma kadi vraiment woni wada rapport de nice te kadi nan do e Dakar wodi ne participer hay saifo ipo gal sen wiji quoi e o jino kadi flow ajitino flow e me kadi ko rapport halpular ngandana maka ndiye mbadi mo soutenir nje kadi nangi e bogo suji di quoi yeah cheta na do pindi wado ha ko tandu mo repinare ya madal micro entirado kelli kotina ka ngangu ko musicalement parler am affaire ko free quoi e bi mo njeenjebe agaraji di e ngarta intro après intro ngarten e deuxième couplet advice volume quoi bang bang gang gang yo chaman got that same nigga listen fake nigga hey me come hit me come hop me come to me come back me come to me come back but I'm trying to kill it come down head head boom boom cha my boy no me wadon ko no bindon ni son kedi deuxième couplet advice fuddi wima kedo no fe wima ko chagal sixe andu ngopata man deja go fof ina fadi beja parce que monde hip hop wonno o way eh hande non ado wawi jogade o do façon musical be jinma be mbasma yid rap ko non go fof e fansa ni go fof enemy ni dum tegu yima tagal sikse andi ngo parama ndeja andi be don non andi ne ke andi ne waya wonde e walum hip hop ne waya wazi wonde walum hip hop eh me walum hip hop gari ko hip hop yari nonere parce que hande sa woni rapport mo wazra wo kalisu be pudi de danjema sikse go eh parce min hande bëdo way wiide capiking min kay classe mako advisor ngandim holo woni capiking ba te kadim andigal capiking kanko vraiment ko rappeur mo wawi ko wadato ko te gal mo wadé hen asi mo wadé hen affaire baddo nice quoi bayes kadi wadi asimi affaire aji wadi asimi kanko garan wana huni fof tan ngandana ma wari fof on nar hen ala classe dem ala problème mais dum non anga jawar ko nanara hay min hadara wadu kudem wadana jaranga be jabo dum non ko game yari non e wuruti wi ma jimdam ngala frontière an comme vice to ndeeda eh asanani yo hay rapraji dina kedum kal wala wali sek ni horum hedum halde ni wima musique bi yobuna ma fumu musul dem quoi sama musique bi yobuna sama tour fi ngam dar musuma ko gis eh don ruti wima jimnam ngala frontière an comme vice to ndeeda e wima min jeyami ko Mauritanie min jeyami ko Sénégal min jeyami ko Mali kine Gambie min kam bingel Afrique bayes hande mo heewi façon musicalu di ngamana horma Mauritanie na bayim hedaade Amérique na bayim hedaade Sénégal na bayim hedaade mo tegi technique mo jegi temuji tegal mo jegi mo jangi quoi bayes na famirta teewul gal won so ngi neltana ngamana horma joosu be famata dum non e hande mo jegi technique mo jegi qualité musicalu ngamana horma ni wawon universel tegadi ko heewi rapport ko awadum tun créer horma te bayes kam ido ko danaka ko technique makoro kimdum en wonde gad musicalji makko beldi parce que net hay gor forcera net hedoni mais hande so tawi al hedde Mauritanie al hedde Senegal al hedde Gambie hedde Mali tan muy lolou quoi mais dum non sa veut dire ko an aran jobo ngana nawar man non mais e urti deuxième urti gad wi ma foute toro foute masin foute jalo bere askina mbele ko banmi ina keptina foute toro foute masin foute jalo bede askin bele kalko banmi ina kettina e comme no bien nom ni jonnoni kalko kal son fof wonta jiya son fof won jeebi dum e te gar so tebi holli be hore makko no mi no wayini ha wodi yibbe mo kango do holli be don gar go jidi go ha mbawi jagumu dem tan kalko wodi be don kam ko okay wona e dum te ko yima te gadi publico kadi il faut ada fidje mako il faut ada fundam gadi ha ganda gar ketti ha be ganda gadi annam to kettuda
e dum tagui ma futa toro futa machine ko gorfo matin hor me sonuji mako woni lang woni musical woni temuji woni technical kalko jidda zaire advisement taw moton dum tagui ma kam ala to jia kalto jada biya woto no jia e non kedi concert ji di ko heddi ko heddi yari kedi e voyage kam woni king rapular ha hande wana king sax me ko erma woni king parce que advisement hande ko woni won heewi rapule ngana ma badam no mo kalde ngo mais parce que hande sorano do mo jettuno mi yando rapule pula jettuton ha heddi dum ngo e rapper no bi ko heddi o wima wuruti gado wima benani inde me olel dum tagi beedumi golle dum tan beedumi dole e benani inde mako tourna fo nana vaise wala yansa concert nana vaise wala yansa concert soirée je goy non e puddima adandi ko non rek eko yansa eko ne wodi ar jodo ha nana rapper nado gor yimno do son taw son o don ana meda andu juma meda heda son don nana dum tan directement na son welma ko wala concert nyadda ha nana son yi hanon ha ko don welma daga blend min somo go to wondo class to wondo école waji won biambo degna da ngay saga rek da ngay def ni ko non ngandir mi ngaka blend ha hande ay dum tagi wi ma benani indami wala dum tagi beedumi golle dum tan beedumi dole ay min nani advice benani mo be jidim dum non hangandi kam fadare mako dum non wad asime ke pour toute dem non parce min sami dim wadi abone ema be didi ga sak insa ko jinmi ko ema be didum ema ko ko tay go be rema be didum ema dum tagi ben beedimo dole kango hormo ko beedi golle ko beedi golle dum tagno ha hande refrain o wima kalko badda en weli min vice beedi volume kango andi public mo ko woni kalko wadi ko okay go ala problem e urutti do ko de wima melodies in ha do non ombo wada cité kadi wona ma do woni point fo wima e melodies in be ina wada hay musicam ina lay flow wuji ina lada ina wada hay dogo di foko semaji ko ko labi di ngana hor ma reni don musical mako ha han waawi yata to heewi ko e parce que do di waddi cité fuf tan ko rapport dañi dum mom hajite yu bindira haa moy lolu kam ma ya hante waddi ko wala ma dañan sens e ko faari e rapport ko e parce que melodie en flow en am di dum fuf ko hun ngana man wada e cité e baado rap ko te advice gari awa yu trigger do mo waawi rap ngari ko ma sha Allah e wuruti do wi ma don do gasnir deuxième couplet wi ma hangimi dogi mi dadi e hangimi dogi mi dadi façon musique fo mi wadi e do non uddir deuxième couplet wi ma hangimi dogi mi dadi façon musique fo mi wadi sa woni ala wol ala foga yera quoi e ma won wedi be ma kaaje ma won kalis be ma yi e sila ma njamfuma ham de burna batal man ma trahir e kala shuji ham go ala fo dal ka yera ala wol angul musi la dum tagu wi ma hangimi dogi e dogi no wongo heego ngandan ahorma ko an renonto dum horema e an andar dum do en arrangement wala arrangement ar furian wonde wala farane wonde ar furian halde wala faranen halde ar furdum yimdo wala farandum yimdo e dum non fof ko hunde ngandan ahorma ko a fodi adar furdum dogde wala farandum dogde façon musique fo o wadi e façon musique fo wadi non hamgo don o don dal comme genre ego trip ni hamgo mi wi mon o do yensani mo mi go ponno wadde fo mi wadi e ala ko don kollem ko ngandan ahorma andi kam e mi dogi non chow wala ensani free ala mon baado kalista ham jappino wala ala mon baado halde hun hamin mi hala hen ko ko ngandanda harma mi yidanum halde wala mi faran no wonde do e dana ko dum o yinno uddirde on adire mon 3e couple o ko e pas 3e couple mon dum no ngandanda harma dum halde men o de ensani ko hollum o woni do ko hollum o woni wadde ko hollum rabo addimi ko hollum rabo toti mo ngandanda harma dum do adandi carrément ko rab toti mo dum non lay to dum non gadi ke rewsi hip hop dia parce que hip hop ko hunde ngandanda harma hande watta mo commercialiser quoi kal gondo do reni yimo mbelelele a nyaama nen haydara wana hay 7000 francs dim wala 5000 francs batta dia son a dañan dum hen andu an o de ensani an ami ne heddi quoi ay dum tan fof kadi ke hunde ngandanda harma ne way wede ko do go king e parce que rapport so yi haa totte hunde ran ko wayno king ni il faut bada prouver go wayno quoi ko faari e concert ko faari e idoji parce que advice hande wana o volume o do tan woni somo ko ngandanda harma ko id comme hé son jinga nana harma presque yimbe be fof ne ngandi dum ay dum non kam machallah ay advice mon donc Allah ne rokki mo roner ay dum non fokkati ko hunena nana ma artiste ne soxlo dum dum ba wiet en ga king ay dum tegi nana be da hala ha kalmi han advice ko king parce que ko won men prouver hore mbay totu dum ay parce que rabo hande yobani ay pour yobo mom min wana pour wadde hay dara sax wala wana pour dum do ni mais min rapre be jimi be rapre murtan dan fuddi be yornade haliso deug ko yaltube murtani bo soit paya senegal soit paya bangengol
parce que ngi sipi sipi ari do Senegal ala fofu dan do jegi do refrain wadi do featuring ngi carnaval en nga ko blende advance ke ngi ari do Senegal ndo teug contrat ngi kilibaaj baddi job am ko te fof do Senegal ba min ben may mbal en video kala hen ngi dum non ko faari rap Senegal et rap Mauritanie quoi tab gazan contre rap ri may mbal en video kala ngi nanar ma dum do rap ri gazan buri dir men dum do ko di rap ri Mauritanie buri dir men quoi dol wa te non il faut enen balundiren e koy men balundir tan won jihan mbadan mbalen soutenir rap ra men be ngana nanar ma ni jogi talent de choli walle Allah ko mbale wonde goddum sona yedde produit wana sona yedde video mabbe di yada de songu mabbe di so na dega de conseil mabbe di quoi dum non ngari tek sikkat am ngopi hakki le bege rapular xam nga big up rapular forever bade abonné bade partager bade like bang bang gang gang.